Nde yetta Allah subhanahu wa ta'ala, o taguɗo en waɗi en ɓiɓɓe Aadama. Neeminɗo en ɗiɗo neemaaji mawɗi arsukuɗo e wongol en julɓe. Neema ɓurɗo mawnude ko Allah subhanahu wa ta'ala hokkata jiyaangel e hoore ndi ɗo leydi. Waɗi noon, si tawi neɗɗo o woni julɗo, haray o windorike fedde pooloore, fedde jogiinde doole nden, fedde ɓurnde dolnude. Parce que o aduna mo yiyete, ko aduna hare, aduna combat, aduna jihad. Ko piiji ɗiɗi woni haɓude, kanji ɗiɗi. Ko yaande ko honto e mum wonirta. Kan no wiyee kan Allah on subhanahu wa ta'ala. Ko nden fedde ɗo. Kañum e fedde no wiyee kan Ibuliisa on, fedde Ibuliisa nden. Ko ɗiɗo feddeeji ɗiɗi woni piirde. Mbi ɓiɓɓe Aadama ɓen tippi e hoore ndi ɗo leydi. Mbi malaika ɓen e jinnaaji ɗin okkipi ndi ɗo leydi, ɗi kanji ɗiɗi no piirde. Jooni noon, aduna on, o araaka ka fowte. Ɗo fowtataake, fowtere alaa ɗo. Ɓe wiyeten ɗo ɓen no hetti, ɓe mari, ɓe woni marɓe ɓen. Ko ɓe mantorta e hettaare maɓɓe. Ko wi'ugol miɗo rewi hanki Chine, miɗo rewi London, miɗo artiri Charles de Gaulle, miɗo ari Conakry ɗo, kono jaka mi heɓaali hay no mi wonira ko. Ɓe nodditii lan kadi. Na ɓee ɗo wiyetee no mari, na ɓee ɗo fowti. Formalité ji avion ji e sansugol golji e ɗumannagol, ɓay kamɓe ɗon ɓe anndaa hiɗa mari ma a tippike Charles de Gaulle, haray anni François Hollande, on programme gootum ka sansugol billet e ka doggugol e ka hirdu harbaade. Si tawi kadi ko métro wal goɗɗo anndaa hiɗa mari jawdi ma ko a dogaali ngaɗa kiima. Kamɓe ɗon ko ga wiyetee ɓe siwnike waɗe juuɗe ɗiɗi jibe gonno gerte wone ɗo min kiɓanay ɗum ko ga. Ga kadi no waywa noon kadi. Développagol leyɗe ɗen e hettagol ngol no waywa noon. Ka soobee on jottaɗo. Jooni noon ɓiɗɗo Aadama o, arɗo e oɗo aduna mo tawata, wonaa aduna powtereejo ni, ko aduna jihaad, na lutte, ko aduna combat. Si Allah o nan ɗon hawrondiriima, yangi ma ɗati e combat ma on taaka ka fedde Allah hikkorɗa, haray a ɓuttini a malaama. Ɗo jogii garantiiji dan. Gogo on taw, wonaa a sunotooɗo, naa a wirtotooɗo, naa a hersoowo, parce que ko satti fuu, ko tuma combat waɗi foolaɗa. Tappaɗa, haray ko a hersuɗo, ko a wirtiiɗo. Ko an foolata, ko an gañoto. Ɗum ɗon taw ino ka ɓernde ma, ɗum ko maloore. Ɗimmum ɗum kadi, ñande darngal, iwi ñande mayɗa, a jokkunooɗo fii Allah on, an e ko wiyetee yangi e tampere e sonja, ko ñande wi'a i a maayi. Ko saanga nde mayde nden taw sutani ma, waro ɓen ari. Parce que wonaa malaykaajo gooto warata. Ko malaykaaji ɗuuɗuɗi arata warugol wonkii gooti. Ɗum wasi Qur'an wi en, "Fa kayfa idha tawaffathumul malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum." Ko honno ɓee ɗoo yedduɓe Allah watta? Saanga nde malaykaaɓe ɓen ari wargol ɓe, tawa malaykaaɓe arɓe wargol ɓe ɓen, ɓen hino piya ɓe, hino dampa ɓe, hino bentoo ɓe. Honno ɓe gerta? No gasa wiyee, a, ko ɓay ko keefeero woni mayde, ko ɗum waɗi si malayka buy ari, si ko julɗo no ko gooto aree. Qur'aana haali fii julɗo on kanko kadi, ko ɓe buy arata. "Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." On aaya ɗon hino sappi maayooɓe ɓen e julɓe ɓen. Ɗon kadi ko dente malayka woni ko arata. Na malaykaajo gooto. Yangi aduna kin e tampere aduna. Ko goɗɗo sori sortii fof. Wi'gol ɓe no men lumbinayno nayi ɗin, men foora ɗi, men naɓa Sarlon. Ɗo no men seppayno, men yaha Senegaali. Fewndo ittu e jatturu, kañum e kulol, e nanngeede sifa ɗum ɗo, ɓay pellet hay gooto waalata ko ɗaanoo jawdi ndin ara tawa. Si tawi kadi ko jannguɓe ɓen, saanga men dawa, saanga jannguɓe ɓen kadi wiyata saanga men dawaynoo janngugol taa ko e jaangol, saanga ɓe compo o si hewtii meɗen mari defte 10 hunjeteeɗe, men anndaa ko honto e mum sujet o yaata, jooɗagol e bac, jonneɗaa kaydiiji tati nayi, wiyee ko yaa winndu haa ɗi heewa, hiɗa ayna, a lanndotaako goɗɗo, a yeƴƴitotaako. Ɗum ɗon kañum kadi examen d'état yaltugol université, waɗugol thèse ji master e doctorat. Tawa karamokooɓe jury on, ko fanndi o haray wona karamokooɓe 20 no jooɗii, jannuɓe université ji, lannu ganndalji ko yaa woodu ko ɓen nanata. Mbiyaa heen no diplôme doctorat woni mars. Ɗum kadi naa ko weli fii. Jooni noon, ngii yanngiwii fof e nden tampere fof, si tawii wattande mum nden ko jaɓɓeede, ɓuttina, iwi ñande neɗɗo on, neɗɗo julɗo on maayata, iwi nden ñande haray kanko e ɓuttu ɓe yiidi, ɓuttu e teddungal e fowtere, haa ñande o naatoy ka aljanna, haray ko kanko e jam wondi. Ko parce que Allahu Lanɗo subhanahu wa ta'ala o traitay gaño makko on. Heeferaaɓe ɓen ko ɓe adversaire ɓe Allah, kamɓe e Allah nanngondiri, kamɓe woni piiri ɗum. Allah non no décidi ayɓe makko ɓen. O piyay ɓe, ɓay mo ɓuri ɓe doole, o hollay ɓe njaggu e doole ka aduna ga haa gasa tampina ɓe. Saanga nde ɓe maaya kadi, o nelay malaykaaɓe ɓen yo ɓe piyu ɓe. Wonkii maɓɓe kin, ɓay neɗɗo nde no maaya, wonkii kin ko doy sortorta. Beru ko wonkii sortotoo beru 1 centimètre, muuseendi mum si eɓɓaama, kala ko annduɗon lette e muuseendi, ko tagoore nden fof ko heɓi ko adda muuɗum, muuseendi 1 centimètre, déplacagol mayde nden e neɗɗanke on no ɓuri muusude. Jooni non ko ɗum non arata haa hewta ka yaltata ɗon net, malaykaaɓe ɓen piya mo kadi, wonkii kin fuɗɗitoo e baa kadi artugol. Malaykaaɓe ɓen jala mo, ɓen: "Akhriju anfusakum", yaltinee wonkiiji mon ɗin maayo. Tawa kamɓe nanngaaɓe ɗon ɓen hino lettee saanga nde no maayata, hiɓe faalaa mayde, sabu ko muuseendi mayde nden muusi kon ɓuri enen ka adda gaa ko wonɗen mayde nden ko faalɗen ɗum ɗan. Ka nden ñande ko mayde ɓe faalaa, ɓe dogaynoo kon, hakke maa ko lette ɗen tiiɗi e hoore maɓɓe saanga nde ɓe maayata. Jooni non, ko ɗum ɗon Allahu Lanɗo subhanahu wa ta'ala kanko, ɓay en yi'ii ko huuwi Fir'awna e yimɓe mum ɓen, parce que ko adversaire. O dartii ɓe Allah subhanahu wa ta'ala, wi'i ko ɓe ayɓe Allah, wi'i ɓe kadi wakkilike gere on. Ɓe wi'i ɓe wakkilike kamɓe Allah hiɓe waawi ɓiirude. Ɓe nanngondiri. Allah subhanahu wa ta'ala ɓay nanngii ɓe. Allah daali: "Fa haaqa bi aali Fir'awna suu'ul adab." Nanngi Fir'awna e yimɓe mum ɓen lette sattuɗe ɓurɗe muusude. Ɗum ko wirtere nde ɓe wirtaa adda nden. Allahu Lanɗo loƴi ɓe, jaasini ɓe yeeso ayɓe maɓɓe ɓen, ɓe ɓe waawunoo duuɓi 400 hiɓe waawa. Allahu Lanɗo lummbini ɓe, ɓeya dariɗaa, ɓe ayni haa waawaa ɓe, ɓe loƴaa, ɓe oolii, ɓe noddi faabo haa ɓe maayi. Ɗum ko jaasere. Duuɓi 400 yimɓe no kolonisa, hino maccinɗinne, rewɓe mum no yane e muuɗum, hino viole, hino jeene. Ñande ɓen ɗon lumbi darii ayni waɗuɓe ɗum ɓen hino ooloo, hino waati haa maaya, loƴoo taa ɓe ayni gaño maɓɓe. Dadaɗi, "Wa ahlakna ala Fir'auna wa antum tanzurun. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum." Allahu Lanɗo daali halkugol ayɓe mon ɓe, sabu hakke ma ko Bani Israila letta junngo Qibtiyankooɓe ɓen, si tawno ɓe yi'aano haa Firawna e ministre ɓe mum ɓe maayi, ɓe hooltanoo, parce que ɓe pellitunoo ɓen na maayo. Ko ɗum wasi Allah holli ɓe. Jooni non, ko ɗum ɗon woni lette arane ɗen ɗe Allah subhanahu wa ta'ala yewti fii maɓɓe ɗen. Combat on ka aduna ga taw, fen maɓɓe on taw Allah wirtu ɓe, letti ɓe taw. Yiltoyi kadi ka kaburuuji maɓɓe. Anndi ton mo nanngondira e Allah, yo prépare, gere makko on no satti. Ko Allah wirti ɓe, letti ɓe ka aduna ko yonaali. Jooni hiɓe mari kadi ngurndan wuureteeɗan ka gaburu kadi. Ɗon kadi Allah daali, ɗon kadi mi jokkitay ɓe ɗon, mi holla ɓe naa men goto. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Annaru yu'raduna alayha ghuduwwan wa ashiyya." Ka gaburuuji maɓɓe kadi Allah daali ko yiite, mi jokkintinni ɓe. Nden hino weeɓita e maɓɓe, hino sunna ɓe ka gaburuuji maɓɓe, bimbi e kiikiiɗe. Donc, beru tammo ɓe waɗi ka gaburu on, taguɗo o wii ɓe mu'ondiray ɗon. Ñande daroya kadi darngal, Allah daali, "Wa yawmal qiyamati adkhilu ala fir'auna shaddal." Allah daali, si hewtoyi darngal kadi, ɗaɓɓitanon lan Fir'auna e yimɓe makko ɓen, ɓen ɓe mi wirtunoo, mi lo'i, mi letti ɓe ka gaburuuji, mooɓanee lan ɓe, ɓe fof maɓɓe kadi, ndaaranon lan. Kala lette wonɗe ka nder jahannama ɓurɗe sattude, ɓurɗe muusude, naɓanon lan ɓe ɗon. A anndi oo ɗoo, wonaa ɗaɓɓiteteeɗo ni o wiyetee fa. Jooni non, kala mo o nanngondiri, ko ni o reglirta mo. Parce que o wi'i wondema tooñuɓe jokkitiiɓe golle ɓee ɗoo ɓen no mari sifa ko ɓee ɗoo heɓunoo. Allah daali, "Wa inna lilladina zalamu danuban mithlu danubi ashabihim fala yasta'jilun." No woodani yimɓe tooñuɓe jokkitiiɓe golle ɓee ɗoo ɗen memande, piyande, danuban, lette, sifa lette yimɓe wondiɓɓe maɓɓe ɓen ɓe'e. Ko hay si ɓe hawjaali, kamɓe kadi ɓe sabu. Jooni non, wonugol julɗo nafoore go'o ko tawi kon hiɗa ka kan fooloowo o. Ko an luttirta konngol ngol. Ko an gañoyto. "Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli." E aaya goo, "Inna lanansuru rusulana walladina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina salihin. Annahum lahumul mansurun. Wa inna jundana lahumul ghalibun." Ɗee ɗoo fof ko aayeeje ɗe no yewta huunde wootere. A anndi taguɗo on nde wootere so wowli yoni, kono so répéti huunde ɓuri laabi 10, wondema kanko foolata. Allah daali, konngol amen moƴƴol ngol aditike nelaaɓe ɓen. "Wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin." Konngol amen ngol aditike nelaaɓe amen, jiyaaɓe amen nelaaɓe ɓen. Anndi Qur'aana wiray Qur'aana. Ɗo yaa jiɓo, ko konngol hongol? Ko konngol hongol aditi? Hino konngol ngol ɗo. "Wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin." Honɗum woni ngol? "Innahum lahumul mansur." Ngol konngol ɗo aditi. Wondema ko kamɓe woni walleteeɓe ɓen. Ko kamɓe woni walleteeɓe ɓen. Si ɓe wallaama non, ko honɗum yaltoyta? Ɗon kadi firi hoore mum. "Wa inna jundana lahumul ghalibun." Mo mari jundu ɗon ɓuri ɓen ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala daali, militeeriiɓe amen ɓen, konu amen ngun ko kamɓe woni ko foolata, ko kamɓe woni ko gañi. Ñande Allah subhanahu wa ta'ala halkunoo adversaire ɓe, Rasul sallallahu alayhi wa sallam ɓen fow, ayɓe makko ɓen fow, ayɓe makko ɓen, opposant ɓe makko ɓen. Ɓen non ko opposant ɓe denndanangal annabaaɓe ɓen fow, fuɗɗude annabi Adama, fuɗɗori annabi Nuhu, parce que ko ɗon annabi Nuhu, annabaajo fuɗɗi heɓdude problème e yimɓe mum. Hari ɓaawo ton fof no régli. Ko ɓaawo ton woni kana nasu ummatan wahidatan. Fahtalafu on ko à partir de annabi Nuhu. On kay non ko ba'asa Allahu nabiyyi. Hari ɓaawo on no régli. I fewndo annabi Nuhu alayhi salam, kala annabaaɓe ɓen fof heɓi ayɓe. Heɓi ayɓe muunanaaɓe. Kono hay e gooto heɓaali ayɓe marɓe hakkil, marɓe faamu haɓugol. Ko waɗi non ko ayɓe jogiiɓe expérience feƴƴuɓe ɓen fow. C'est-à-dire, annabaaɓe, ayɓe dartiiɓe annabaaɓe 123,000, no ɓe rewnoo e ganndal, ɓe sonjiri annabaaɓe maɓɓe ɓen fow, ayɓe Rasuulu ɓen janngi, anndi ko honno ɓe gerdunoo, watti kadi ko maɓɓe kon kadi, ɓe hawtiti expérience fof, ɓe daranii Nelaaɗo. Ko ɗo asi patron o maaki, Rasul, "Uditu fillahi ma lam yuda ahad." Mi lettaama fii Allah ko hay e gooto lettaaka. Ko Allah tagi kon fof e jiyaaɓe makko ɓen alaa tampinaaɗo fii Allah on haa hewti ko min Rasul tampinaa. Nde ɓee ɗoo formunoo konu maɓɓe ngun fof, ɓe darti Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, ɓe haɗi ɓe, ɓe jaasini ɓe, ɓe raɗi ɓe leydi maɓɓe ndin. Haa Nelaaɗo tawi Makka wonotaako. Ɓay waywa si o anndi ɓe mulay ɓe fof maɓɓe, o ndaari seeɗaaɓe e maɓɓe, o inni onon yehee Éthiopie. Hara si men lanni onon hara ɗon luttani en. Ɗi ko haa ɗon sattata. Buy yawnooɓe Éthiopie on say, ɓay ɓe heɓii werde moƴƴere, ɓe iwde Éthiopie, ɓe arta Makka wo ñande fatu Makka. Hay ɓay feraama yahaama Madina, Madina welii ɓe yahaano. Ko ɓay jooni Makka hettike ɓe iwde Éthiopie, ɓe arti Makka. Hakkille goɗɗo raɗe e leydi mum duuɓi 23 si yiitaɗaa en. Kono ñande dernier guerre mo ɓe haldunoo mulugol fii Lislaam on, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam anndi ɗum haa gasi. Julɓe ɓen e heeferaaɓe ɓen fewtondiri direct. Nden ñande Rasul sallallahu alaihi wasallam fewtuno taguɗo on, o wi'i mo, "Allah, menen ɓee ɓe yi'uɗaa ɗoo, men ɗuuɗaa, men haaraa, men alaa doole." Julɓe ɓen ko ɓe teemeɗɗe seeɗa, wonaa 300 e seeɗa. Ɓeeɗaa ko ɓe wuluure e goɗɗum maa guluuji ɗi. Tawi kadi ko suumayee kadi hiɓe hoori. Tawi kadi naange ngen no wuli kadi, 50 degrés à l'ombre. Tawi kadi ɓe alaa aalaaji kelɗuɗi ɗi ɓe dartora ɓeen. Nelaaɗo wi'i Allah, "Hey quoi, si a accii menen ɗoo men waraama, a rewitataake hoore ndii leydi aduna. Torike ma wallu men, fii no diina kan ñiiɓira ɓaawo amen. Si men maayi ɗoo ɗoo, si men lanni, haray keeferaaɓe tabiti, a rewitataake hoore ndii aduna." Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala sifi ka Suratul Anfal. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam torii ɗon kon, Allah nootii mo ɗon nder woote. Allah daali, "Wa iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin." Annditee saanga no fewtunoɗon jooma mon, faabiniɗon e makko, o nootii on. O wi'i, "Gasi Rasuulu, mi nanii ko wi'uɗaa kon. Mi anndi ko problème effectif jogiɗaa. On ɗuuɗaa ko seeɗa ɓeni, mi adday renfort. Mi adday renfort awa. Anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin." No daali malaika wuluure, unité spéciale, waɗooji intervention si waɗi problème ji si hewti, wiyetee force spéciale, wuluure, entraînaaɓe ɗi si waɗi problème ji hino ɗon, mi wattii ɓe e disposition ma, woni ɓe tippaade. On say nanngondira, piira. Allah yurmaa gomɗinɓe ɓen moƴƴii e maɓɓe. Saanga tawi julɓe ɓen no tampi ko ɓe hoori kon, ɓe tampi nguleyni ndin. Ndaaree ɗoo ko Allah waɗi, anndi ton mo waawi gere, mo waawi geere. Allah saaƴini ndiyan ka ɗan sabbaaka, naa ndungu. Ndiyan saaƴi, julɓe ɓen loppii, nguleyni ndin iwi e maɓɓe. Ɓe ŋuni, ɓe ɗaanii, ɓe fowtii hino piiree. "Idh yughashikumun nu'as amanatan minhu." Allah daali, annditee, saanga ɗoyngol ngol, saanga ŋorre nden nanngunoo on, kono tawi hiɗon e sécurité, parce que ɗaanataake e nder guerre. Ko ɗum waɗi si Allah daali, "Amanatan minhu", hari miɗo sécurisé on, goɗɗum no heedoode mon e ayɓe mon ɓen, fii on heɓu tan ɗaanoto piiree. Yiltoyi, malaykaaɓe ɓen hino jonnaa consigne honto ɓe tappata heefera. Piyee ɓe ka senngo dow daaɗe, fawqa al-a'naq. Wadribuhum kulla banan. Kala ko mari buƴere tappe. Heeferaaɓe ɓen piya tappa. Woɓɓe maɓɓe wi'i, "Mi faamaali nde han. Faamaali. Mi ɗaatiino. Mi maayiino. Mi reenaa ko on lampiide." Tawi ɓe waawataa yiide ɓen arɓe. Nden ñande sahaabaaɓe buy embere iimaanu maɓɓe ngun yi'uno malaykaaɓe tippiiɓe ɓen. Ko embere gomɗinal ngal yiirata. Wonaa Seydina Abubakri en ko yiino nde ɓe tippoo, o yii ko ɓe woni waɗde. Sabu gomɗinal ko Allah okki mo kon, okki yoga e saha. Nden ñande ɓay Allahu lanɗo on heɓi ɓaɓɓe, Heeferaaɓe ɓen jonni Rasul sallallahu alaihi wasallam doole ɗen, korgal ngal tabiti, Allah wi o tey pas o waɗi. Dhalika bi anna Allaha mawla alladhina amanu wa anna al-kafirina la mawla lahum. Ko waɗi nden ñande Allah daali, ko waɗi so jiwndi. Si Allah jiwndaano, julɓe gañotaako, kono wi o tey pas o jiwndi. Ko parce que kanko woni allié gondinɓe ɓen. Allah daali heeferaaɓe ɓen kañum alaa allié. Alliéjo maɓɓe on hulino, tawi no affaire on no teddi, o suusaani ɓattaade Iblisa, sottinoke bara. Waɗɗidiiɓe hoore mum. Haa hannde ko on combat jokka. Haa wonande jentotooɓe France 24, jentotooɓe BBC, kañum e RFI, chaque information donnée, a yiyay trace ji on alliance, on lutte, ngon tippiro, ngon piiro. Ndaare hannde ko fewndi e aduna o. Heeferaaɓe ɓen, kala plan mo ɓe waɗi, fii mulugol fii diina kan e mulugol fii julɓe ɓen, Allah accay haa ɓe ukka milliardji maɓɓe ɗin, o perdina ɓe. O accay haa milliardji ɗin ukko. Combien de milliards ɗon sikka Américain ɓe ɓen financi fii lancugol Golfe Persique on, fii lancugol Irak? Ko waɗi noon ko ɗo woni ɓernde l'islam on, ɓernde julɓe ɓen. Surtout ka wiyetee Bagdad. Iɓe anndi. Ko ɗon première université islamique adii daraade. Hari e tanngo kala ko jannguɗaa e nder aduna Allah on, so a janngaali Bagdad, haray a siñanaaka ka wongol karamokoojo heɗanteeɗo. Sahaabaaɓe koohooɓe tedduɓe no surraa e nokku on. Ko nokku tedduɗo. Objectif maɓɓe on hari ko lancugol ɗon haa gasa, mula fii ko wiyetee sunna kon. Daroo, occupoo e leydi ndin, ƴooga pétrole maɓɓe on. Ko ɗum wonno objectif maɓɓe. Militaire ɓe maɓɓe teemeɗɗe guluuji maayi e nder Irak ka guerre goɗɗo. Ɓe maayi. Luttuɓe hootuɓe ɓen fof, ɓe maayaali ɓen fof, ɓe feetuno. A waawataa yarde beere sonka ka Seydina Al Hussein e wattina e waytayɓe no ɓe wayi. Sikka a luttiray hakkille, annday ko jokkuɗaa ɓaawo mum. Ɓay ɓe waɗi statistique, soldaaɓe maɓɓe hootituɓe ɓen, ɓe tawno 90% hootuɓe ɓen fof feetuno. Ɓe tawi ɓe perti ka yimɓe. Ɓe perti guerre on, tawi ma ɓe yalta. En même temps kadi régime mo ɓe joɗɗini ɗon on, programme maɓɓe on, on ɗon kadi o perdi, o échoué. Parce que ko politique maɓɓe wi'ugol joɗɗingol régime mo ɓe joɗɗini ɗon, régime politique mo ɓe joɗɗini ɗon on, yo fittu itta kala ko wiyetee sunnayankeejo e ko fewjetee ɗon. Lutta kamɓe on tun e kamɓe alliéɓe maɓɓe. Fii yo programme maɓɓe on marche. Ɓe martini ɓen haa gasi. Goɗɗo ko wi'aa ko o bandi o, ko wi'aa himo yeddi Allah mo ƴoƴi gite o, si tawi finde nden aqida on ko aqida sunna, haray o nandataa e mo jogaaki aqida makko on. Saddam, hari ko sunnayankeejo. Kala façon piripiriire bidi'a ko wonanoo waɗeede e nder Irak, régime makko on tan makko anndanooka hay yimɓe ɗon. Tawi ɓen ko ɓe 60% e population Irak. Kono ɓay ko sunnayankeejo o ñoƴƴi, o jaɓaade, o faga e waɗa laamu makko. Ɓay aduna on jewndii mo haa gasi. O heɓaali hay gooto ko walla mo e guerre on. Ko politique hombo Saddam suuwi ɓe? O anndi wondema o maaye, lutta e mum. Ndaare, ɗi o nannga Qur'aana on o jogii. Ɓen o wonno janngude, o ruttiti e joom makko, o jooɗi o fanni. Ɓay force ji ɗin fof naati. O ndaari force ji, élite. Hari l'armée Saddam ɗen, kala ko wiyetee pays de Golfe on fof, mo ɓe faalanoo regilde o, ɓe regilay. Hakke maa ko ɓe jogii doole, ɓe jogii formation. Ɓe aalaani. Ɓay noon o anndi o lannay, o jiwndaama, o weeɓitaali ɓen, ɓe wara. Ɓe yanaatu tun, o inni on fof mon ƴette kaptaane hoy e kaala hoy, won ton simple yimɓe, taa ko général des élites, ɓe anndanɗaa hoore ma waɗ formation Amérique e nokkeeli goo, ɗum fof ko wonti yeeyoojum banana, fittoojum trawje jooɗii banki. O yi'aani ɓay Américain ɓen naati e nder Bagdad, médiaji aduna Allah on fof wiino, honto armée Saddam Hussein woni? Honto ɓe? Wi ɓen ɓe warataake. Ɓe artoyay ɓaawo. Min ɗum wonata sadaka. Jooni noon ɓen ukkitii nder ton. Ɓe ukkiti nder ton, ɓe jooɗi, ɓe fanki, ɓe yaari jooɗi, sikki fof gasi. Ko ɓen noon faamondiroyi e woɓɓe goo wonti ɓe on ɓe ar. Jooni noon denndanangal milliard ko Amérique dépense kon fof fii ɓe hettu leydi ndin hannde ko woni wiwde ko mo ɓe joɗɗini ɗon on ko yo ndaaru no waɗira gouvernement d'union nationale. Ɓe ay wiyanooɓe ɓe wi'unoo yo ɓe yaltina nder ɗon ɓe yiɗaaɓe sunnayankooɓe ɓen. Amérique wi ko yo artir ɓen ɓe jooɗoo ɓe fewjata kamɓe gafi leydi ndi. Ko ɗon alhaali on fewndi. Allah daali, "Inna alladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah." Daali, "Fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun." Parce que so en janngi Qur'aana ko yaasi o hokkirat kam. Qur'aana wi yimɓe heeferaaɓe ɓen ɓe dépensa e jawɗe maɓɓe ɗen fii yo ɓe sakko diina Allah. Allah daali, "Wallahi ɓe dépensa e jawɗe ɗen ko fam." Kono wontanay ɓe miise booti poole kadi. Ɓay wonii jooni ɓen naati, ɓe nanngi kala ka ɓe ɓurnoo yiɗude ɗon, ka pétrole on, ka jawle ɗe won ɗon, ɓe nanngi, ɓe jogitike haa gasi. L'armée joɗɗinaaɗe ɗon ɗen, ɗe régime mo américain ɓe joɗɗini ɗon on, wanaa entraîné ɓe, naa jogiiɓe expérience, hay fus ɓe anndaa. Ɓen ɓe waawataa dartagol men. Ko l'armée Saddam ɗin yehi pendant plus de 35 ans, duuɓi 35, ɓen hino entraînaade, hiɓe ekkitaade, hiɓe waawi, ɓe jogii expérience militaire e fannuuji ɗin fof. Ɓeeɗa noon anndaa hay fus futtere man. Ɓeya yaltitay ɗum, ɓe doga, ɓe accita piiji maɓɓe. Ɓe nanngi guluuje ɗiɗi e maɓɓe, ɓe hirsiri gooto gooto. Ɓen jooni noon, ndee ɗoo wirtere aranii Amerik. Ɗum de ñande lanɗo Amerik o, mo annduɗon on, hay mi alaa wonde innde makko. Ɓe yaltini mo, mo wa'i wa si tawi on ƴetti ndiyan gilaasi, on hibbi e hoore goɗɗo, hersa kan e wirtere. Honɗum maakuɗon fii ko fewndi en? Miɗo wondi e équipe 24 heures sur 24. Meɗen miijitaade, men ndaara ko honno men gerrata. Ɓay noon américain ɓen fof no anndi ko américain ɓe hutta, ɓe hersina, ɓe wara Irak ton, mo anndi o suusa wontude hunnduko makko, inna américain jo tippoto. O inni o aray, men wallitoto kono men tippotaako ka leydi. Yo ɓe tippo. Wonaa wi'ugol ko moƴƴere goy, ko si ɓe tippike ɓe anndi ɓe maayay. Haray men tippotaako ka leydi, kono men wallitoto. Jooni men naɓay 300 expert ɓe ko tinndina ɓeya. Ɓeya hewti, ɓen no mari ɗon ka tinndine waawa annda no gerdetee. Ɓeya hewti. Ko hollugol on, musiɓɓe julɓe tedduɓe, jooɗee ndaaron aduna on, ndaaron ko tournata kon. Jom makko no ayni mo. Jom aduna on no reeni mo. Himo ayni mo. O hiway diina makko kan e yimɓe makko. Allah daali, "Wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-arda yarisuha ibadiya salihun." Gomɗii men winndino, men farli. "Wa laqad katabna fi zabur." Men winndi, men farli. Denndaangal defte ɗe men tippini ton ɗen, ɗe men tippini ɗen fof, men winndi e majje ko jiyaaɓe amen moƴƴuɓe ɓen foolata, ko kamɓe hettorta leydi ndin, ko kamɓe fewjoyta e mayri. Kono hari noon men winndino taw. Ado men winndude ka Alqur'aana e ka Tawreeta e ka Linjiila e ka Zabuura, hari men winndino taw. "Wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr." Hari men enregistrino taw ka Lawhil Mahfuz taw. Ɗon men winndi taw, si men winndi ɗa. Honɗum men winndi ton? "Anna al arda yarithuha ibadiya salih." Leydi ndin ko ronata ndi, ko luttidata e mayri, ko jiyaaɓe moƴƴuɓe. Wirtere nde ayɓe ɓen heɓi, nde Amérique heɓi nden, nde watta sifaade wonande jom hakkil. Darinooɓe wi'i Iran ko bandi. Hari George Bush on kun darinoke ko wi'i le pays des axes de mal, le pays voyou. Hari kun darinoke. O inni le pays des axes du mal. O inni le pays voyou. Numéro 1, pays voyouji ɗin ko Iran. Fof no anndi wondema Iran e Amérique ɓe salliminoke, ɓe juulino Nelaaɗo. Américain ɓen wi'ino ko ɓe ennemi juré maɓɓe. Parce que Ahmadinejad o darinoke ka Nations Unies. O fewti ambassadeur permanent auprès des Nations Unies Israël on, O wi wondema Israël no duwa montede ka carte. Population américaine on fof wi ko lanɗo maɓɓe o yawi ɓe. Ɓay ɓe annduno ko bonɗo needi, ɓe newtano naata ka leydi makko New York o woola. Donc sifa ɗen hawre fof waɗi. Tele 1975, Amérique, Iranien ɓe ɓen nangino ambassade diplomate ɓe Américain ɓe ɓen e nder Téhéran. Ɓe pii ɓe, ɓe wirti ɓe, ɓe jaasni ɓe. Ɗum metti Américain ɓe, ɓe inni ɓe mar doole. Ɓe immini avion je ko ara lanna e nder Téhéran. Ɓe ari haa fewndo Téhéran, ɓe tappondiri, ɓe lanci. Tawi ko ɓe négocier si ɓen hetto. Anndi kamɓe ɓen ɓe juulino e nala. Wirtere maɓɓe nden non hannde, ko kamɓe e Iran woni jooɗodaade maa ko tafi ɓe julɓe ɓokkituɓe Bagdad. Ndaare ko Allah wi kon, o jaasinay keefeer. Polgal ngal ko jeyi ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala. Donc julɓe ɓen, quel que soit PDX, madama ko a julɗo, ko an fooli, ko an gañi. Jooɗo ndaara scénario ji, ko bandi perdata, ko jawle bandi perdata, ko bandi maayata. Combien de milliards ɓe dépense Afghanistan? Ɗi perdi. Yimɓe maɓɓe njelo wara Afghanistan, ɓe perdi. Tawi wondema kadi fen on ko ɓe mooɓu ɓe yalta, wano Riisi naatirno ɗon mooɓi yalta. Duuɓi 20, Riisi no waɗde ɗon finkaari. Kono ko wiyetee la ilaha illallah ko o, ɗum piirirotaako. Ɗum piirirotaako. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم جميعا. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. Musidɓe julɓe tedduɓe, e nder ka diina fooluka, ka haaluɗen fii mun ɗo, diina ka Allah subhanahu wa ta'ala heli ɓaɓɓe ayɓe Nelaaɗo, wi hannde kadi taw hulu hay fus ɗanni. Fir'awnaaru Nelaaɗo on ndu waraama lanni. Abu Jahal. Abu Jahal ɓay tufaama, ƴiiƴan ɗan yalti, o ndaari o tawi o maayi e reedu. O wi'i ɗon goɗɗo, "Ar, ar, ar, ar ɗo, hey, ar, mi maayi e reedu." Yahu wi'a Muhammad, min Abu Jahal miɗo mayde, mi gomɗinaali ko addi ko. Wari o yottini e Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasul uggini ko juuti ɓe ɓanti. Ɓe inni Fir'awnaaru maɓɓe ɗum ɓuri Fir'awnaaru Muusa. Ɓay Fir'awnaaru Muusa ɗum kayru, ɓay loƴol ngol araniinu ndu fokkiti loƴagol. Qala amantu billadhi amanat bihi banu Israil. Mi gomɗini, ndaare on ɗon kadi towntaare nden, townitaare makko nden e bewre makko nden, kanko ndu Fir'awnaaru Muusa kayru kadi, ko ndu neeɓidi annabi Muusa kon fof, ndu anndaali ko honno Alla annabi Muusa o wi'etee. Ndu anndaali, sabu ko ndu wi'i, "Mi gomɗini on mo bani Israa'iila en gomɗini." Tawi ndu anndaa no Alla wi'etee, ko ndu wi'a, "Mi gomɗini Alla." Kono fof mum ndu gomɗinno kayru ɓay ndu loƴa. Oɗa kañum wi'u, "Yahu wi'aa mo, miɗo mayde. Mi jaɓaali ko o wi'i kon, nani, mi maayii non." Nelaaɗo maaki, Fir'awnaaru an ndun ɓurii Fir'awnaaru Muusaa. Alla daalani non Nelaaɗo o wi'i, "Lanni gasi, taw hulu hay fus hannde kadi. Al yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum, fala takhshawhum." Hannde heeferaaɓe ɓen taƴike e diina mon kan. Wi'unooɓe ɓen diina mon kan ñiiɓataa ka marsataa. Hannde ka marsi. Hannde ɓaawo maɓɓe helaama. Hannde ɓe alaa konngol. Hannde ko ɓe hersuɓe, ko ɓe ugginiiɓe, ko ɓe suuɗiiɓe. Hannde ko konngol mon ngol woni dow. Al yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum. Fala takhshawhum, taw hulu ɓe hannde ɓe. Wakhshawni, hulee lan min. Mo huɗon hannde. Finaaɓe. On alaa mo ɗenngiti ɗon. Onon jogii konngol ngol, ko onon fewtata. Fala takhshawhum wakhshawni. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islama dina. No daali hannde, mi timminanii on diina mon. Mi timminanii on neema an on e moƴƴere an nden. Mi suɓanike on ko wi'etee Lislaamu ko. Iwi nden ñande, haa ñande darngal dari. Kala ukkuɗo jawdi mum e haɓugol lislaamu, haray o perdu. Parce que Allah décidi hannde kadi ɗum naatata. Hay heeferaaɓe jannguɓe annduɓe fii mum ɓen, hiɓe seediti wondema ɗum ɗaantaako. André Malraux, c'est un célèbre écrivain français. O wi, le 20e siècle, c'est le siècle de l'islam. Forcément. O wi, ɗum ko annabaajo julɓe ɓen memmini dans la grande Arabie. Ce que le prophète des Arabes a institué dans la grande Arabie se répandra dans le monde entier, jusqu'au cœur de l'Europe, là où je suis comme ça. Malraux. O wi ko annabaajo Arabu ɓen ɗi to, o wi ɗum sakitude aduna, aray haka mi jooɗii ɗo, tawi mo jooɗii Paris. O wi hay huunde nde sakkotaako. Portoojo keefeero o wi. André Malraux. Ɓay noon ko André Malraux wi kon laatike, portoojo goo kadi Savagnin, no wiyee Lamartine, un célèbre écrivain français. O wi, si la grandeur d'un homme se mesure par ce qu'il a pu faire pour l'humanité en peu de temps, o wi, je me demanderai qui sera comparable au prophète des Arabes. O wi, si tawi o wiyete kaari ko ɓiɗɗo gorko, makko ba kelɗuɗo, ɗum ko anndirte, ko goɗɗo waɗani aduna on kon e tan mum seeɗa ni, o wi, miɗo humpa ko hombo eɓɓindirte annabaajo julɗo. Porto Faransi keefeero. O wi o créé empire luttoowo mo tawata fii makko lannata aduna. Américain jo on kañum kadi wiyeteeɗo Michael Hart. O windi deftere wiyeteende Les 100 Immortels. O wi yimɓe 100, Allah no tawi ka aduna ɗo, ɓen ɓe maayata aduna, fii maɓɓe lannata. Numéro 1 e ɓen ɗon, o wi ko Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ɓay o windi on livre makko Amérique, o yalti. Américain ɓe fof ɗum woni sompoy, woni polémique, woni problème. Ɗum ɓe kalmo ko ɓe amen, ɓe min gooɗi ɓen, a fenaani haa hannde. Hiɗa ganndi ɗi fof no yiɗi ko winndata. An a winnday haa gasi. Jaasina annabaajo men on. Annabi Isa, Jésus Christ. Annabaajo gaño men on, annabaajo julɓe ɓe waɗa mo premier. Tawi Jésus Christ ko numéro 13 aro, ma numéro 12 aro. A jaasini fii men. Hannde hay a ƴettude l'islam on naadude Washington ka Maison Blanche. Alaa ko wolen fii chrétien yaagal hannde kan. Ɓatti haa sonka wowla haa o he kono. Mi sikka onon tigi o wiya haa hannde fenaade. Ɓeyni wo min naa mi julɗo fes. Ko mi chrétien jo ka diina ka wiiden ɗa ɗon mi jeya. O wi awa yeetee lan ko hombo ɓuri Muhammad. Yeetee lan ɗum ɗon. Tawi ko wirtere on tani ɓe kadi. Donc on ɗon ko oɗa wi kon kanko ko wowli gonni effectif. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, e nder kan diina fooluka, hika mari dewal teddungal no wiyee korka, hoorugol. Dewal ngal anndanɗaa hoore maa ko muftungal dewe ɗen fof. Ko dewal yiɗangal ka Allah. Polgal diina kan, polgal Islaam on ko yalti ko e nder korka kan yalti. Gunndooji Allah ɗin, gunndooji diina kan, gunndooji aduna o fof no soomi e nder kan. Ko yaltitinni valeur diina kan tigi e polgal kan ko e nder ka korka. So ndaari aaye nde Allah farliri korka kan ka Suuratu Baqara, aaya 183, 183. Verset 183, Surat la Vache, Al-Baqara. O daali, "Ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun." So ndaari série aaya ɗe ɓe jokkodiro addi firugol Qur'aana on, e a ndaaru contexte mo aaya ɗen ari ɗen, no ko sokkodiri non. Jooni ɗo ko ɗum woni firugol. Ay, alhamdulillah rabbi, en yetti Allah, feƴƴanooma ɗum neeɓi jooni. Feƴƴanooma ɗum neeɓi. Jooni ko woni firugol, ko ndaarugol contexte ɗe aayeeje ɗen ari e mum ɗen, e ko ɗe woni wonde kon, enen ko ɗe firndirde non. C'est que aaya kala eno jonni valeur ko fii mum wona wowleede. Aaya arano o wii farlaama, Aya ɗimmo o wi'i, hee, moƴƴere heewunde no e ɗum, kono ɗuuɗaa. Ɗuuɗaa hay seeɗa. Anndi si huunde jogike valeur, tawi nde ɗuuɗaa kadi. Wiyaama maaki timmanɗo ono ay. Ko hoore e goɗɗe 10. Wiyaama kono ɗuuɗaa. Haray ɓurti heɓude valeur kan. Ko si Allah wi'i, ɗum ko woolaa fii mum kon, ɗum lewru suumayee e teddugol ko woni e mum kon. Awa ɗum ayyaaman ma'duudaatin nani. Ɗum ɗuuɗaa, a profite. Yiltoy ɓay Allah no yaadi yurmeende. No anndi wondema yimɓe ɓen fof lewru ndun tawataa e situation gooto. Fii yo mo kala heɓu moƴƴere nden, o ƴetti disposition. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Kala e mooɗon wonɗo nawn, maa hara himo setagol, moƴƴere ko woni e mum kon ɓay yurmeende an nden no yaaji, miɗo wawnoo wi'ude ɓe yaafaama kamɓe hay si ɓe hooraali. Kono yaafaaɗo hooraali e hooruɗo fotataa njoddi. Allah ndaarani ɓe solution. Wi'i limee e ñalaaɗe goo yoɓitoyon, ñalaaɗe suumayee kadi okka ɗon. Parce que sa perdi ñallal gootal suumayee, heɓitataa ngal aduna. Parce que suumayee aroyoowo on arday e balɗe mum ɗen. Ɓeydantaama ko mankin ma haa ñande darngal. Jooni non ñallal gootal suumayee. Mo hoori duuɓi 1 milliard, 1 milliard duuɓol hara ɗa hoorude, a heɓataa baraaji ñallal gootal suumayee. Sa perdi ngal, a perdi ngal hannde. Ɗum waɗi si Allah daali ko iddatun min ayyamin. Catégorie ji kadi woɓɓe goo no toon. Tawa nawnaare nde ɓe nawni nden kamɓe, wanaa jortaande sellugol sakko ɓe limoya si ɓe ndikkii. Hii ɓen non ngoy kadi. Kañum e woɓɓe goo kadi nayeeɓe, taa ko ɓen ko ɓe ñaami woo ɓe darii. Wiyataake 2013 tawi lan nawyi, yo mi sappo 2015 haray mi wontii suka. Ɓen ɗon kadi nayeewu ngun ko continue o, ɓe heɓitataa occasion. Allah jonni ɓen ɗon kadi laawol no ɓe heɓira baraaji wa hooruɗo. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu. Ko ɗum tun Allah addi yewtugol fii farilla ka Qur'an, o udditi baaf. Kala ɓeyduɗo kadi moƴƴere woo no udditanaama. Allah daali, "Wa an tasumu," ko nde hooroto, "khayrun lakum," moƴƴani on, "in kuntum ta'lamuna." Hara hiɗon anndunoo baraaji e moƴƴere ko woni e hoorugol ko, kañum e lette e kamba ko woni e sabotugol nduu lewru ko, o wakkilotono hooron. Kono wiyaaɓe ɗo e wakkilo hooro na ittitaaɓe ɓen. Ko selluɓe ɓe wiya, onon non ɓen selluɓe. Ɓe tawaaka e waya soɓɓe. Ɓe tawaaka e nawnuɓe. Ɓe tawaaka e nayeeɓe ronkituɓe ɓe. Ɓe tawaaka e sonnaaɓe wonɓe en état de grossesse très avancé. Onon non, onon non, ko nde hooroton moƴƴani on, son hooraali, taw heɓi problème. Wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Ɓay Allah o nan ɗon, mi ndaari ko min non tafsir fewndiiɗo on kon jooni. Awigol dey, alhamdulillahi rabbil alamin, mi feƴƴa mo waɗi ɗum. O few ɗon fuutino. On mbaani. Jooni non ndaare aaya arɗo on, hino jonnude valeur lewru. No daali shahru Ramadan. Lewru suumayee. Lewru suumayee. Wawa si goɗɗo wi'e lewru suumayee non ko honɗum? Ɓuttinanee men yandi. Allah daali, "Alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin min al-huda." Lewru suumayee, ndun ndu Alqur'aana tippinaa e mum. Alqur'aana wonanɗo hudan peewal linnas wonande yimɓe ɓe. Ko waɗi noon, dans l'histoire de l'humanité, il fut un moment ténébreux, un moment caractérisé par une barbarie, par un analphabétisme total, manque de constitution, manque de droits de l'homme, manque de l'orientation, manque de savoir et de la science. Histoire de l'humanité on no anndi. Humanité on heɓi tanhum kun tawata. Janngaaka, faamaaka, ɓuttu alaa, teddungal alaa, jam alaa. Ɓay Annabi Iisaa ƴentinaama hakkunde ɗon e nelegol Nelaaɗo on, duuɓi 500, duuɓi 50, hari aduna on alaa e jam. Hari aduna on alaa e jam. Kala ko woni aduna on kon fof maapike, aani, jiɓike no gerta. Si jama on maapike haa jinna maapike, jinna aani wi ko honno watten ɗum. Hi programme o e TikTok o e jinna fof kupi, hino wuurira. Hari jinna no wowno toɓindirde dow ga jento goonga on gootun dewta ɗon 99 timma 100 heɓa no wureere jinna fatira. Ɗum kadi kupi. Ɗum kadi kupi. Jinna ƴawi dow ɗon heɓi problème. Wi wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i. Wa man yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Hari meɗen ƴawayno jento, taw yawtu kon hannde kan nan. Mo yahiti ton, heɓay lekki yiite wulndino. Lekki yiite wulntino. Wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Jinna wowli. Jinna wi men ƴawi ɗo ɗon, men tawi ɗon moƴƴa, programme o sansi. Ka yarɗa o ko malaika wiye lekki yiite. Ka yarɗa o ko malaika wiye lekki yiite. Menen ɓe yawon ɗon hanki. Min ko junngo an ko to lutti. Wondu yande yitere an ko to lutti. Ɓe koyɗe an ɗen ɗiɗi noon ko to lutti. Ko yeytaake hannde kan nani. Haa jinna wi tigi tigi on o situation ɗo satti. Ko imma ko go'o hara patron on dow ka faalaama mulude kala ko woni e leydi wara fof halka nde woote. Ma hara o ƴetta e programme keso wonduɗo e yurmeende. Kono ɗum ɗo naani tun. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Ɓe wi ko ɗum ɗo. Ha, no gasa, Allah faalaama halkude. Ba no gasa ndaaraade. Moƴƴere aray jooni, sappo en tampi. Tawi nden moƴƴere noon ko ko nde Qur'aanaare tippi ko. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Ko ɗum woni maana on noon, hudan linnaasi. Min noon naawigol ɗum, hudan linnaasi ko peewal wonande yimɓe ɓen. Min peewal hongal? Ke ko fof heewi. C'est-à-dire, ko fii honɗum wonani linnaasi, hanno wona lil muttaqiina, ma lil mu'miniina. C'est-à-dire, ko kala ko wonnoo ka leydi kon jooni e ɗi situation. Ɗo si no faalaare, faala yalti ɗo, kono heɓii no wonira. Nelaaɗo o ari, o addi droit de l'homme, o addi droit d'expression, o addi technique, o addi science, o addi atome, o addi haqqeeji ɗin fof, o tabitinni ɓuttu, o raɗike hare. Keefeero on yo wuuru tawa soppataake, warataake, wona keefeero, si no faala naata, si no faala acca ɗon. Donc, démocratie tabiti e leydi ndin, science on o fokkiti, parce que Qur'aana on haali fii science. Ko Qur'aana on haali fii ko wiyetee atome, fii ko wiyetee technologie, fii ko wiyetee embryologie. Kala science ji ɗi fof ko Qur'aana on addi. Ndaare tun ƴetten fii gooto wano atome on. Si atome on ka onsay, au 6e siècle, ɓay ko en 600 et quelque nde tippi. Hari wonaali hay 7e siècle. Tippagol may. Onsay Qur'aana haali fii atome, wi, "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah." Kala golluɗo ko motta wa abbere zarra, atome mum ko moƴƴi, wi. Donc anndi ko fewndo honto porto scientifique ɓe ɓen anndi zarra no woodi au 18e siècle. Ndaare hakkunde 6 e 18. Anndi to Qur'aana no acci ɓe. 18e siècle, Avogadro Ampère, Lavoisier, ko ɓe woni patron ɓe chimie ɓe. Ɓe yii ko wiyetee atome kon, ɓe définit, ɓe ni l'atome, c'est la plus petite particule de la matière. Ko ɗum ɓe wi, ko ɓuri fanɗude e huunde. Tawi Qur'aana no anndi ɓe fenay. Kono fewndo ɗon on, ko haa ɗon ɓe anndi. Ɓay non ɓe yahoyi haa ɓe tawi ko ɓe wii ko ɗum ɓuri fanɗude kon, ɓe tawi no sennditoo kadi. Tawi si sennditike kadi, ƴettay cenɗe ɗiɗi, kuma wona proton, kuma wona neutron. Monsieur et madame, gorum e deyum. Tawi non Qur'aana on kañum wii fewndo onsay, au 6e siècle. Nde woori fii ko ɓuri atome fanɗude. Nde wii, "Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin." Yiltoyi kadi ko atome on sennditii kon, ƴetti gorum e deyum, tawi Qur'aana o wi'i kala huunde ko nde fanɗi o, haɗa nde mari monsieur mum e madame. Allah daali, "Subhana alladhi khalaqa al azwaja kullaha mimma tunbitu al ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun." Donc, ko onsay non sariya e organisation e droit aduna Allah on heɓi, yimɓe ɓen heɓi fewtirka, ɗum wiyetee hudan linnaasi. Yimɓe anndi fewte heɓi no wuuriri. Kono wasi mi wii on, ko gunndooji aduna on woni juulde o suumayee sappo. Nden Qur'aanaare tippi, Bi maana e lewru suumayee. Hindu arde. Jaɓɓoroɗen ndu honɗum? Wano wi'irɗen non, ko e nder ndun lewru kadi Allah watta plan d'action annuel. Ko o hoddirnoo kon fof, o waɗi ka Lawhil Mahfuus. On anndi taguɗo on hari hoddirii ko hoddirta kon fof, enregistraama ka Lawhil Mahfuus. Allah daali, "Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin." Nden deftere ko enregistra ton kon fof, Allah no darta ɗum une fois par an. Parce que no woodi aya Qur'aana wi'ɗo Allah no darta ko e Lawhil Mahfuus on, o sansindira piiji. Janngal ɗum ka Suratu Ra'd. "Yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbit, wa indahu ummul kitab." Allah subhanahu wa ta'ala daali, himo monta ko o faala, ko o darata ka Lawhil Mahfuus, o tabintinna ko o faala. O wi'i ko kanko jogii neeniraare nden. Ka gunndooji ɗin fof wonto. Jooni non ko nde wootere e nder hitaande nden patron on dartata. Régla kodduriyeeji ɗi. On ɓe eggata, on ɓe maayata, on ɓe heɓata jawdi, on ɓe jombata. On ɓe enregistré naata e aljanna, on ɓe winndete ko yiite, mo darta ɗum nden wootere. Inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin. Men tippinii nde e jemma waɗaaɗo barki. E nder aaya goo wonɗo e nder on contexte ɗo, Allah daali, "Fiha yufraqu kullu amrin." Ko nder on jemma ɗon alhaaliiji ɗin dartete. On jemma ɗon non haray patron on no weltii. A waɗii ɗon dewal, mooɓay baraaji haa hula. A hawrondiri e dewal e nder on jemma ɗon. A winndante baraaji rewɗo Allah ko ɓuri duuɓi 80 e goɗɗum. Parce que nana yimɓe buy no fira, "Laylatul Qadr khayrun min alfi shahr", mi kaa ɓe falji. Bes. Laylatul Qadri, jemma gooto Laylatul Qadri khayrun min alfi shahrin, no fota wa lebbi wuluure ɗi Laylatul Qadri alaa e mum. Na goonga, karamoko na. Allah ko wi'i, ko jemma gooto Laylatul Qadri mo Allah rewa e mum, khayrun min, no ɓuri moƴƴude. O wi'aali ma no fota dey. O wi'i ma no ɓuri moƴƴude jemmaaji wuluure ɗi Allah rewa e mum. Est-ce que Allah wi'i no fota? Wi'i no ɓuri moƴƴude. Khayrun min, o wi'aali tusaawi. Jooni non, dewal gootal ngal watta e jemma gooto, yoɓeɗaa baraaji rewɗo Allah ɓuri duuɓi 80 e goɗɗum. Antite mo aroyi ka Allah laahara, no jogii Laylatul Qadriiji tati jaɓaaɗe, o wuuraali duuɓi 100. Na haray ko patron ari ɗo. Donc, haa ɗum no sappaade. Ari, jaɓɓoroɗen lewru ndun honɗum? Pour no paase enen Yalla. Kala bakkaat ko waɗɗen haa suumayee on, e ko itta fof. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban,